bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe wimi hay wimami jamma danane jamma yontaɓe jamma finatawa jamma aade cosaan jamma pulagu kame fuutankagal oɗo jamma fulɓe jejjita ɗum jamma ɓuura jamma jasa jammaji allah kewat kono fotta awaɗan dayman jammaji kewɗi ɓenni kono oɗo jamma de tarika ma windu ɗum mbimi ko hakkude hibiscus VIP e jibisal gorko mo woda bere makkaji diri gangue sawjumman taw ko soirée high level soirée dananeɓe soirée yontaɓe soirée worɓe rewɓe fulɓe yiɗɓe tambiɓe pulagu jattiran hen caggal waɗata ko ñande aset jeenayi lewru novembre 2024 taw ko yesso teddungal le PDG de Dakar Média gardiɗo fondation Thierno Wolle Ndiaye woni Elage Abou Ndiaye mo Dakar Média woni parrain d'honneur oɗon jamma hande oɗon jamma fore oɗon jamma yiƴe oɗon jamma kal to pulagu ƴellitamo tawe ɗon wonata ko toto maison de la douane deux voies canal 4 ñande aset jeenayi lewru novembre 2024 mbaɗe réservé guila joni pré-vente o ko 15 000 francs mbaɗe réservé oɗo numéro 980 33 39 980 33 39 taw ko couple debbo e gorko mum yiɗɓe pulagu joɗa pulagu ñantiri pular ñaƴiri pulagu ko 25 000 francs mbuɗo tawde foof mo nender hen ko hirde hirande laccire ha ko jibisal ne hoɗo oɗon guitare dore mi fa sola si toon himanma jimɗe belli hankima final tawama adama e cosan ma ngare notɗe kewal le 9 novembre 2024 to maison de la douane deux voies canal 4 oto dartan ɗe oɗo jam